Seljam TV. Siriya werde yimoɓe fulfulde be Mohammed Lamin. To ngamat bana mbimi on en ɗon gondi ɓe lamɗo yimoɓe Amin Ouattara to ngamajum ha accen mo kanko o weeni o moyijo e ɗumen kugal mako bo ɓe hoore mako. Salamu aleykum Amin. Wa aleykum assalam. En ɗon ha Seljam TV eɓe giɗi ha auditeur nana noy inde ma e ɗumen kugal maɗa. To assalamu aleykum, inde am Ahmed Ouattara e bo miɗo yima be demgal wato fulfulde be hawsare e ɓawo man bo miɗo tourna filme to ɗo on. Amin Ouattara oɗo yima ɓe demgal fulfulde be hawsare oɗo tourna filme bo to ngamajum interview 5 minutes du Sahel. Jamaje wonɓe wayla Africa Seljam TV wangi ko moye joyawa habda o wonda be maga. To kadi Amin Ouattara lamɗo yimoɓe min nani gimaɗa feere feere e min nani bo a yimdi lamɗo ɓalaza a fiji ha yondi lamɗo ɓalaza kadi Amin Ouattara ɓawo lamɗo ɓalaza kam waɗa lamɗo feere gimduɗa na? Mi yimdi lamɓe nayyi ɓawo man wato mi yimdi ba lamɗo wurote mi woni Marwa, lamɗo Marwa man, lamɗo Marwa Bakary Bouba. Bakary Bouba. Mi yimdi fayin bo lamɗo Miskin, lamɗo Miskin. ɓawo man mi yimdi lamɗo Tokombere, lamɗo Tokombere. ɓawo man bo mi yimdi lamɗo Mokolo. lamɗo Mokolo wa aɗa kala yimmidi a yimdi lamɗeji on pat kadi wala ko accuɗa to ngam man Amin Ouattara o yimmi lamɗeji ɗo yimɗi o pat o yimmi lamɗeji man e ko mo yiɗi giman bo heɓanɗi e to ngam man min kam min nani gimol lamɗo ɓalaza min o fijji ha yonde lamɗo ɓalaza kam tawi pat ɗum gimo man tan fijata ha Marwa ha sera sera mono pat e gonɗo to ɗon yaasi lesdi bo e no heɓata gimol ngol gimluɗo lamɗo ɓalaza Amin Ouattara. To bato goɗɗo mari haaji wato lan ko gimi am je lamɗo ɓalaza ɗum warti koye ɗum jotta kam duniya man sandi min keɓi min avancé e foti goɗɗo man noon tappa wato Seljam TV. Seljam TV ɗo tappan ɗum ha YouTube on to o windi banni man ɗo tan mi windan ɗum ton mi wanginan ɗum programme ji je gimiji kujeji ko larani Seljam man e ɓawo man kadi o winda Amin Ouattara lamɗo ɓalaza ɗo ɗo o tawan gimol amma ɗon nder programme ji gimiji foti o hota o lara. Jamaje wonɓe wayla Africa Seljam TV wangi ko moye joyawa habda o wonda be maga. Ko mo mari haaji gimol ngol o yimdi lamɗo ɓalaza ha humbito tappa Seljam TV ha YouTube o tappi Seljam TV ha YouTube o abono to abonake ta o yitta cloche de notification ɓawi o tappa Ahmed Ouattara lamɗo ɓalaza o larani gimol Amin Ouattara yimdi lamɗo ɓalaza o woodi ko yiɗi kanko bo Amin Ouattara waɗanamo bo min mbiyamo no heɓata Ahmed Ouattara. Jamaje wonɓe wayla Africa Seljam TV wangi ko moye joyawa habda o wonda be maga. Ok Amin Ouattara min kam min nani gimol ma min nani gimol je lamɗo ɓalaza amma min nango irin takiyaji banni ɗo kam kanje kam mi anda kadi noyi ɗum inde ɗe ɗum takiyaji ɗe kanje bo waɗa no inde maje. Miɗo wiya takiyare mawɗo sey mawɗo. Takiyare mawɗo sey mawɗo. To kanje won. Amin Ouattara takiyare mawɗo sey mawɗo e to ngam majum kadi mi accu takiyaji ɗe bo aɗa yima takiyaɓe feere bona. Miɗo yima be talan wato hip hop, miɗo yima be talan R&B e miɗo yima bo be takiyare feere be hawsare min ɗon mbiya ɗum nanayi. Nanayi Yewwa. to ɗe kam pat mi tammi heɓtuɓe nangore ɓe hakkilo maje e to ngam majum ɓawo ɗum kam ha nder gima ko gimata kam Amin Ouattara on ɗon hiiɗa ɓe saɗirmaji ko larani giman bona. To saɗirmaji kam wato ɗon saɗirmaji min mari bo ɗum ɗon kam amma wato hunde man ɗum ɗo yaha sanjugo ba jotta ɗo a yi jotta Seljam TV je yiyata ɗo ɗum goɗɗo on mari ɗum e goɗɗo je mari ɗum bo ɗum kanko on wallititta hoore maako to na noon min keɓata deidai espace je hamin mbiya min yettoto hande oɗo yewta be am hama o bibbiyan ɗum duniya lara to amma ɗo on saɗiramin je ɓuri mawnugo wato minin noon habdanta hoore amin wala goɗɗo je ɗum walla en hande ɗo to a tawi artiste évolué bana ha gal Grand Nord kam ko larani ma Marwa a ton ɓurna ɗum sembe mako noon be kuugal je o huwata je o tefata o ñamra be man o ustata o amde o waɗa vidéo mako o waɗa gimi audio ton o dilla o waɗa vidéo banni man ha yimɓe andiramo be ɓangleji ɓangle man wartani min dole noon amma na ɗum hunde je hani gimowo album waɗa. Bishir jamaje wayla Africa sei wangugo Seljam TV do YouTube internet. Alhamdulillah mi nan ɗo belɗum dindai nde alhamdulillahi hande mi ɗon
miɗo yima yimɓe ɗo invita yam ɓe ceedi maɓɓe mi yaha mi yimana ɓe mi heɓa bo deydey ko mi ñamra hoore mi ñamna hoore am mi ñamna ko mi joɗɗini ɓe yimɓe feere kam ma to ɗon ha les amman fuu mi mettinan ɓe kamɓe bo to alhamdoulillahi mi yetti Allah ɓe ɗo feere a tawan goɗɗo invite yaha jippine pellilji a numai an a jippoto a nana belɗum ceede feere keɓaɗo hakke belɗum man ma annun wato ha sacle famille metti ɓe mo bannima e to ngamaje no gondi ɓe ha interview 5 minutes du seyno no gondi ɓe Ahmed Ouattara lamɗo yimoɓe e to ngama yimɓe feere mbiyen jimoɓe nanata ɓe nandi lamɗo ɓalaga ɗo ɓe mbentima foti na an yimi ko nandi banni foti gannaɓe a cappella seeɗa ɓe fawi ɗum an yimata ɗum na to wala ɓilla han mi waɗanaɓe ɓe wato talan takiyare mawɓe semoɓe takiyare mawɓe semoɓe takiyare semoɓe semoɓe foti mi fuɗɗana on ɓe talan wato ngari ngarele ndillen toy jeheten ngari ngarele ndillen toy jeheten ha nder saare on TV Selja Marwa bisimilla yadi Allah sarkina mai girma da shugaba ne gare ni taimake ni jalla den buri andi muɗo ɓurina ɗo tanle meɗen goto ayye wala bama ko lamɗo kai ya lamɗo min getti mawɗo Bishir jamaje wayla Africa sai wangugo Seljam TV do YouTube internet yo Ahmed Ouattara lamɗo yimoɓe wayi bo min giɗi min mbi aɗa yimoɓe hawsare mo walla ɓe mbino a yimata ɓe hawsare kay mima momi jaɓaɓe hawsare kam to aɗa yimaɓe hawsare kam bisimilla ɗena Seljam TV ɗimi nanani a yimata ɓe hawsare kuzoje Seljam Marwa muri duba aifa TV ba kamar su kuzoje Seljam Marwa aifa TV muje mu duba ba kamar su gurin siyasa ba kamar su gurin fasari sun faɗa ko ayyuka ne na kai fatura ƙasa gaba Ahmed Ouattara sama ko min confiri in fof annana hawsare annana fulfulde aɗa yimaɓe hawsare aɗa yimaɓe fulfulde e to ngama Ahmed Ouattara to goɗɗo yeeya Seljam TV ha YouTube o tappi Ahmed Ouattara o nani fottanima kanko mo waɗi gimanamo amma o wala ɗo nder Cameroun ono ha yaasi Cameroun noyi o waɗata o heɓatan wato bana jotta kam duniya man sanjake avancake o heɓatan wato ko gal wakkere chaine mon e gimi jam ɗon hatton nder YouTube to o nasti o tampi Seljam TV o tawan programme Seljam wurti e ɓawo man kadi ha nder programme man o winda kadi fayi Ahmed Ouattara lamɗo balaza ɗum kam o heɓan gimiyam e gimiji feere bo ɗon je tan minɗen nastingo fuu yeeso nder ton man ɗo foti laara gimiji yam jomana yeeso ɗo kam kanjum on o foti o heɓan ngal contact téléphone bo e o waɗa plus 237 o waɗa 696 50 32 94 ɗo lamba on je WhatsApp ɓe man bo mi yewtata ko appel ɗo foti goɗɗo tefatam gal ok mi tammi on nani kadi en gari ha ragal émission mo interview du Sahel 5 minutes du Sahel winde mo ñaɗiɗi ɓe Ahmed Ouattara lamɗo yimoɓe en daari ko yimi on daari ko yimi ha lamɗo ɓalgare du YouTube wala ko en nani no keɓaten mon to goɗɗo yaasi Cameroun man woodi haaje nan bo gimi Ahmed Ouattara woodi no tappata e to woodi haaje Ahmed Ouattara yimanamo noon bo koɓe hawsare koɓe fulfulde koɓe fulwa ngayewa koɓe takiyare ndeyere waɗa plus 237 de lamba nge o limtina no 680 96 50 32 32 94 ɗo woyan ha WhatsApp ko laara Ahmed Ouattara o yewtira ɓe muɗum woodi ko wiɗi waɗanamo waɗanamo merci min getti on tawi yesso interview 5 minutes du Sahel Bishir jamaje wayla Africa sai wangugo Seljam TV do YouTube internet big boys big bomone big boys big boy masana watinki samari da mata maka masana yadi zaka gano gaye yaje gumbe bi bashi da nira zaka ga ya ci bagayo amma ka taje bashi da nira kai gayen zamani ne kiran mu yau mu kama sana'a idan mun kama sana'a za mu wata yamu ma yau amar lamɗo yimoɓe kay min confirme no aɗa taka lamɗo yimoɓe lamɗo yimoɓe Taji Seljam